Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Plaku TV mi silminake ɗo moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum nder rawa moɗon Alamu Haruna. Hande bo en lortoke ɓe tindinoje meɗen dede ko larani hala informatique e téléphone ji meɗen. Dede tindinore nde garɗen en tindinay hande mi yiɗi mi tindina dede lawol ngol a tokkata a anda téléphone maɗa kam nde ɓe fabrique téléphone maɗa, nde ɓe tappi téléphone maɗa may ɗo nga wurti dede téléphone maɗa nga joguiɗa nga naftirta ni, ko bo téléphone on nga ma bo to a yehi a sodan téléphone ha goɗɗo, a yiɗi a soda téléphone second hand ha goɗɗo, ma bo mi wiya deuxiéme main a sodi toto téléphone ha goɗɗo, a yiɗi a fama téléphone may kam nde nga tappa. En andi téléphone may ɗo to nga tappama neɓi nga hosi duuɓi seɗɗa ni, to hakkillahi to a sodi nga ɓawa ɗon sai a tawa nga ɗo wallanma probléme je feere. En andi to téléphone neɓi seɗɗa, to a yiɗi a fama téléphone may nde nga tappa hosi duuɓi wane ko nga tappana, ko neɓai ko nga tappa. Ngam may ɗo watan vidéo lo hakkilo diga arande ha yahugo ragare, heɓa dede pama dede lawol ngol tokkata ndara téléphone maɗa dede wakkatire nde ɓe fabrique téléphone may ɗo nga wurti nga fuɗɗi huwugo. Non bo to phototiri on a yahan a soda téléphone ko deuxiéme main ha lumo, ko a sodi toto téléphone ha goɗɗo, yake feere a ƴamanmo téléphone may kam nde nga wurti, marque téléphone ji may ma nde ɗi gurti, nde ɓe tappinga hanga may ɗo o anda dede wakkati nde ɓe tappinga. To an to a mari haje a wawan a jaɓa téléphone may ɗo a nasta a lara a yiyade téléphone may nde nga tappa. To ɗum hosi duuɓi ɗuɗɗi ma a pasito sodugo nga, to ɗum neɓai bo a andi ɗon kam nga neɓai nga chaɗɗum nga mari lawa probléme, a wawan a soda téléphone may. Ngam may ɗo bami matini on gatane vidéo may ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare, heɓa pamon dede no ka tammi salorago. Amma hedde ko man ɗo dede ko laala ƴamiɗi mbinoɗe en ƴaman, en mbino kala nde gatten vidéo fu en gaddan dede ƴamol, en ƴama kujeji dede ko laalani banta sakafa ni, heɓa dede himɓe goɗɗo habda jaabo dede nder ƴamiɗi meɗi gadden. Mi ƴamino on dede ra'ayi moɗon, mbi on min no giɗon dede ideje min gaddi may ɗum waɗina ɗum waɗayi, on min mbi on bo on bindana min les babal commentary on mbiya min to ka waɗi, min pe'ini ƴamol wakkati man bo min ƴami dede ko larani wuro to woni lamorde lesdi Turki. ɗuɗɓe nder moɗon jaabi, ɗuɗɓe min laari commentary ji moɗon ko ɓurata commentary temeɗɗe be capan jego, ɗuɗɓe nder moɗon mbi non may ɗo ɗum waɗi ɗum fotti sosai, hani min tokka waɗugo non may. Ɗuɗɓe bo jaabi dede hokki jawabu ko larani lamorde lesdi Ankara may ɗo, lamorde lesdi Turki may ɗo mi mbi ɗum Ankara, woɓɓe feere bo mbi ɗum Istanbul, keftaye ko nandi be majum. Non may ɗo ka fottani ɗuɗɓe, min bo ka fottani yam yi'ugo dede non on gaɗiri commentary, sai dai hunde gotel ngejjutuɗon ha nokkure may ɗo, ɗuɗɓe nder moɗon gaɗi commentary amma ngejjiti waɗugo like. Ngam may ɗo min ɗo toɗon kala on mo waɗi commentary fu ta hejjita waɗugo like, seragal jungo muɗum nano kolel cappiɗo, to a waɗi commentary ni habdamima kolel may ɗo yangel warti bleu, heɓa dede holla min e lalley non may ɗum fottanima vidéo may bo ngol min gaɗi ngol fottanima, sabi dika ngol woɗi a waɗani ngol like ni tammi on pami sakiraɓe. Ngam may hande bo nda ƴamol meɗen ngol nyalande hande. Ngam may ɗo habdu a jaabo, ko a andi ko a anda, to a andi ma habdu a jaabo, to a anda bo fondu a fonda sa'a maɗa, a yi'a noy to ɗum nangi no dole on sai to a ɓe ƴamima, sai to a repondi kam a wawan a salona ko a wawata. Mi tammi hokkugo jawabu dede ƴamol ngol may ngol mi ƴamata bo ha ragare vidéo ɗo. Amma miɗo matina on ɗum ƴamol koyngol, en puɗɗiran ƴami meɗen koyɗi seɗɗa seɗɗa, e non ba'i to ha en kewta en puɗɗa ƴamugo dede ƴami caɗɗi. Ƴamol ngol mi ƴamata hande ni mi yiɗi mi ƴama moye ɓurdi marugo jawdi ha nder lesɗe Africa, ha nder continent Afrique ɗo moye ɓuri marugo jawdi hakkunde himɓe tato ɗo. Numéro 1 ma bo mi wi'an A Youssef Mansour mo lesdi Egypte, B Baba Amadou Ɗanpullo mo Cameroun, C Aliko Dangote mo Nigeria. Mi tammi on pami. A ma Youssef Mansour mo Egypte, B bo Baba Amadou Ɗanpullo mo Cameroun, C bo Aliko Dangote mo Nigeria. Mi yiɗi on kefta moye ɓuri marugo jawdi nder hakkunde himɓe tato ɗo. Mi yiɗi on bindanami les babal commentary, to aɗo andi ma a winda, to a anda bo habdu fondu sagafa ma gi'a to nangino dole kam sai to a jabake gi'a a hefta na a heftata. Ngam may ɗo mi tammi hokkugo dede jawabu lattiɗum sahihi, lattiɗum dede laɓɗum ha ragare vidéo may ɗo. Ngam may ɗo tan ɓillon be surutu en dille nder vidéo may ɗo gen dede no katammi salorago tindinore ne mbiɗen en tindina man ɗo. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo les, seragal jungo moɗon nyamo ha bindi boleji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawa to on memi dow maji on dadi alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on ngel garti en bleu ɗo on hollata dede vidéo may ɗo ngol fottani on. Ta gejjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gada ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum.
yawa arande man ɗoni to en gari dede ko larani en bi a yiɗi a lara téléphone maɗa nde ɓe fabriki téléphone maɗa man to a mari haje larugo sai a wara dede babal répertoire téléphone maɗa man ɗo nda babal répertoire sai a mema dow majum to a memi dow majum sai a tappa kode dede ha hosa numéro email téléphone maɗa to ngam kanjum on a yata waɗa dede ha website je a tammi natugo may ɗo to a waɗi sai a tappa dede a waɗa étoile 10 06 nda ɗum ɗo min bindani on sera ɗon sai winda dièse nda ɗum ɗon sera ɗon tan mi dari boɗɗum étoile 06 to a clique banni ni ɗum waddante mi tan mi on dari déjà ɗum waddani am nda numéroji mai ɗum waddani am numéroji qualité ɗiɗi nda ɗum kanji ɗiɗi ngam mai ha téléphone fere kama tawa kanji tati ngam mai sai a sufta gotel nder maji tan a sufta gotel nder maji waɗi miɗo hokke shawari bo sufti dede je arande ɗo to a yiɗi a windaɗi ha ɗerol to a yiɗi bo a koppoɗi min mi koppoto je am tan jotta mi wawan mi koppo min je am ɗo mi tan mi a lari nda ɗum ɗo mi copiake ɗum ɓawo to a copiake ɗum sai a wurto sai a yaha nasta dede ha navigateur maɗa ça dépend dede navigateur je a naftirta ha téléphone maɗa ngam mai min nda ɗo ɗum chrome on mi naftirta nda chrome mai ɗo sai mi wara min nata nder chrome banni ɓawo to mi nati dede nder chrome sai mi wara dede babal windugo sai mi wara mi winda dede email.info nda ɗum ɗo min bindani on sera ɗon mi tan mi on dari nda ɗum ɗo min bindani on sera ɗon on tabbitina on bindi exactement banta on dari min bindani on sera ɗon email.info ko toɓɓe lota acca ɓawo to a windi banni mai ɗo sai a waɗa recherche ɓawo to a waɗi recherche ɗum waddanima banni sai a wara dede nda ha chatol ngol nda ɗo ha waɗi cadre ɗo sai a wara a winda numéro email je a kopinoto ɗo mai to a kopino ɗum ma sai a wara dede a kola ɗum to a windino ɗum bo sai a wara a winda ɗum banni sai a nasta ɗo ɓe ƴami dede a winda sai a winda ɗum ngam mai min sai mi kola ɗum tan ngam mi artino mi kopi ɗum ɓawo to mi kopi ɗum sai a wara dede nda ha alama kungel ɗo ha ɗo sai a activa ngel ɓe windi I am not a robot sai a wara clique dow majum banni ɓawo to a clique dow majum ni sai a wara dede nda ha ɗo ha ɓe windi yawwa sakiraɓe to ɗum waddi ni sai en gara dede en mema nda dow ɗo ha ɓe windi alama check man ɗo banni sai a clique dow majum banni ɓawo to a clique dow majum ɗum waɗan recherche to ɗum waɗi recherche banni ɗum waddani tawata ɗum waddanima banni diga ɗo a lara inde téléphone maɗa man déjà mi tan mi on dari ɗum waddaniyam nda inde dede téléphone am Camon 15 ɗum techno e ko nandi be majum wala ko alma ɓe ɗo fu sai a dirto les a yanda photo téléphone mai dede no nga wayi a dirto les be hakkilo on kam sai to a wari dede nda ɗo mi cappani on ɗo mi tan mi on dari nda date je ɓe kolliyam dede téléphone mai ɗo wakkati ko nga waɗa février 2020 lewru février 2020 ɗo on ɓe waɗi téléphone mai jotta ɗum ɓura dede ɗum lebbi 7 ko téléphone mai ɗo nga tappira mi tan mi on dari to ɗon lawol koygol tokkata ngara ndara téléphone maɗa ko ɗum nde hitande téléphone maɗa tappa to ɗum 2019 to ɗum 2018 ko 17 ko 16 a yiyan dede to a sodayno téléphone on a waɗi banni mai ɗo a tawi ɗum hollima duuɓi mai ɗi neeɓi ko nga tappanayi an ma anni ɗo sai a luta dede ta soda nga ɗaɓɓira dede nga neɓai ko tappa ko nandi be majum jotta on dari jeyam ɗo nga holliyam min en février 2020 ɗo on nga tappa to ɗon lawol koygol ngol tokkata ngara dede ndara date dede téléphone maɗa ko nga tappa e to a yiɗi sodugo téléphone on bo ɗo on to lawol ngol tokkata ngara dede ndara date dede ko nga tappa mai ɗo mi tan mi on pami sakiraɓe ngam mai ɗo on jarama non ko larani dede jawabu ƴamol ngol ƴamden hakkunde yimɓe tato moye on ɓurdi dede marugo jawdi ha lesɗe Africa en mbino ama dede Youssef Mansour mo Egypte be bo Baba Amadou Dan Pullo sai bo Aliko Dangote mo lesdi Nigeria ɗuɗɓe nder moɗon bindi ngam mai ɗo ɗum sai Aliko Dangote mo lesdi Nigeria hanko on ɓurdi marugo jawdi ha nder lesɗe Africa hangol on woni dede jawab sahih dede ɓen winduɓe Baba Amadou Dan Pullo ko Youssef Mansour ngam mai ɗo miɗo hokka on munyal on keftayi ngam mai ɗo to Allah mum yerdi prochainement on tammi heftugo dede ƴamol ngol min tammi ƴamugo ngam mai ɗo on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna sai ton putti ha dede vidéo tammigol warugo yeso. Wassalamu alaikum.